Bandiraaɓe yeeɓi hankoɓe e haɓirde on puɗɗima famde so tawi ho sikkungi moƴƴi jaltata hen oɗo gorko Abdou Ata Seck walla mbiyamo Mamadou Mariam woni bajomo dullani woni gawlo Cheikh Ngol Fouti Tall so hoɗi no weeli so yimi no weeli so haali kadi no weeli Abdoul gartane namdal en mbino Cheikh Oumar ina jogui gandal mbirnidi jeddigal a hen na liggodira e jinneji e seeɗaneji Allah na hokki ɗum mbawka wawde gollindeɓe e kala saaha e kala waktu kono elle won goto e jinneji mennoɗo jamfade mo molti caggal jignaɗo makko so kalbi ɗum on ko yiide so tawi ɗum no woodi holno ɗum yaata rabi bidal hubbo hulimuɗo tan o ya hasara fi illamaki fihi gayba tan amuti biyaskano majuto kurbo tan hibbo rasulullah sawgar o ɓurbo tan laali kadanan hawdihi laawa hallaw kalmin ɗo Mamadou Fadjiɓe sefi Mamadou hamdinaali Samba gañan Abdoul Hamed Sadjiɓe andinama noon par ce que Samba ceeɗo Samba gañan noon ko neɗɗo mo coftumi yiɗdi yiide ceerna ceerluɗo gonga fenade ɓe mbi a bc d so ɓuuri ba fin mimata ko wadde gal tawta ko bawa suwa jabde Aladji Abou Diop amin Aladji Boubacara Ba Ba mbeɗe andi ɗo gonɗen foof tawde kenen ɗo ɗiɗi joddi o bo eɗen jaaɓa e a yawa men eɗen jaama muyya ndeysa seydi Ba jaam gamaji mi haalanma noon ɗum ɗon ko nanɗa ko jinne jamfiiɗo mbo o fode waɗi ko sera halwaara nde nanɗa nde o wadde ja o ha yalti leydi ndi oɗo goto gonnoɗo ɗon anni Cheikh Oumar ha daaki diwan ndun waala jagganimo ari ha diwan Thielaw jagganimo rewi baaɗi kiro jagganimo ndeno rewi baaɗi kiro o jaggani on tulel Mama Kere Ngue warnaɓe o telliɗo wiyete kolngal Mangay o jaggani waajo te jamma fo mo yiilo on ha Allah addi Cheikh Oumar diwan jammal ko waɗi omo leydi jaggude on on ko bonnowo yiɗa jihaade o yaha so jamma ari naato galle ba mum Cheikh Oumar hono sey dantumani Cheikh Oumar mi woppi ɗon ko jeyani hoorum nde yahata nde jihaade ko nagge ne rewni ñale jinno kanko seyɗano so ari o moltotoke ñala nge ne jofat ɗo e nder galle he o waala toon e faddugo Saydou Antoumani Cheikh Oumar ron ko yiitudemo o woni koto faddugo bamum miijotako toon o woni hañanalle hobbitte Cheikh Oumar andi killo ko galle bamum o waalata ko faddugo Saydou Antoumani toon o naatata omo wappo ɗum toon o molto e ñale nge ronko yiitudemo hande noon yiitima kono noon ɗum kadi waɗi ko sarɗi soko yiitima toon omo jogui hattan kanko Cheikh Oumar dumbude seyɗane o toon taw noon ko tuggude subaka ha yetto futuro taw on wawa yaltude so futuro yoni firtima kadi on ɓoccitoto ɓoccio Allah andini ɗum Cheikh Oumar ñando are jammal capanɗe jeeɗiɗi gaari ɗum ganduɗa ko Cheikh Oumar waɗana mbaragu sa nani ɗum noon ko diwan o fo waɗi ɗum faade edi en nani tulde galte nanata ha yetti jammal diwan dendagal ko wiyete timde ko arɗo edi jimno ko ha yetti diwan jammal no fotirno fop ha fay marɓe en fay pate gale en fay diwan daare en fayɓe wiyete koppe en olo ologuel sarpoli en ɓe wiyete gan en fay ganduɗa ha filti nani de ɓeɗo fo ndenni capanɗe jeeɗiɗi gaari wiya hande ko ɗum Cheikh Oumar ñande ñalle ta jammal on jamma noon Cheikh Oumar jaggi ganduɗa seyɗano no dumbi ɗum e ñale nde toota galle bamum halwara ñale kam ndenima ronki orde o dumbi toon seyɗano
kono non ko tukkude stock ha futuro to futuro yoni o hebaani nyalange adda ko to woni to kanko so mar wallo aran nyalange wondo ba joni uccito o woni wadde langal holi waabe ummaade do jammal njaha halwar ngadda nami to nyalange do joni joni hawnaangi mutaani biso wodi wonde waadi ko biteedo ndeshaano Aliou Hammadi Ba Aliou Hammadi non ko taadum cerne yaaya do cerne yaayan tebi gedal gal dañigal do wonno sey kumar ndari don kanka Aliou Hammadi nani o bismi cerne ganda sey kumar Allah wadi ko jom nay ko jom gawri o difi ko mu sey kumar kanka tan goto hiraade mankaani cakkudi mankaani liyam mankaani sey kumar non kanyumi nukkiti alumul darwahi e defar nilaade Allah hono ko bindi mabbi naade e Cheikh Tidiane o wi ganduda an ciira hono arda liyu saka mo arda mangay ndeda halan ma non hebe jofar ni la dalle Cheikh Tidiane ruuhu fof jogon yaltude keeci ma wadi dum gaddam lawol Cheikh Tidiane heddi ko jibinam en jiidum wiyama kaari rokki dum law ngo kon koko ardi hen dum woni gelal cerni yaaya en dum woni ko jogi koko ngiitaabo do koy chatol eyo bi gelal makkar joni non wiyama waawi addude nyaale nge kan halwar addugo do jammal nag mu tan Aliou Ba on on wi minni kay somi wadda me biter parti jalla kadi ko tanum cerni yaaya ko bangay yaay mu e do dido nela jahanma halwar Cheikh Oumar non totti boggol wadi hen fible hakkunde fimde fimni fof o wi ko do barka jo jagata jinguma an Aliou an faati ngand ko do jagata Oumar non deg ismullahi azam wi so on jottima ton mbade boggol gore hore nyalenge so kon jalti wuro ngo kala ko nyalenge holli mon woto gonde de dum onon kam jagge tan jabbun don garbi bi bam Cheikh Oumar dewi min garan ge do nyale o wi nyala kay dum ci orde bom be mbadi bo gole hor tan o wi nawe nyale wi ki nyef yalti galle kel ha nyale yalti wuro kel ha nyale nate fonde nyale jisi wonti wande andi kay haaju kam dañama be mbaawa be tudi wande ke wande sogata ko kambe mi jagge bo gutan bo di do mi deej Cheikh Oumar ismullahi azam kubra ba halato ko kanko jidata ton nyale je ha bo nyale hafti ngadda woni arde haɓe jetti jammal nangen mahi mburu suwa mudde Cheikh Oumar yaɓe jawne ɓe ganda ko ɗum woni ñale hirta enen kam haaloɓe gaa e dow ɓe mbi est ce que Cheikh Oumar hayso fuuta teddinimo beelo yantiɗo hoore makko e teddinoɓeɓe ɓe pour hollude kanko ko fuutani ko teddu eyyi kono noon ko mbaɗi ñale nge ko seyɗade gonɗo e nder ñale nge ɗum ɗo ndeysande puɗɗimi ɗum haalde mi haali ɗum mbeɗa adi ganduɗa mbeɗa arde waɗoɓe siyara ɓe ceerno Adama Gaye ɗum woni mi heewani haalde ɗum waɗnomi haalde ñande hen ko seernude ceerno Adama pour setto yimɓeɓe jarne taɗo haala wona haala pitidako eyi yo ko ni ñale nge wano seydi Diop ko Cheikh Oumar haalano ko ismullahi azam o so tawi a refti Abdoul Nabel yimɓeɓe ismullahi azam o mi andinma ɗum ko mirnidi nde Allah rokki Cheikh Oumar anani ko golle nde Allah rokki Cheikh Oumar so tawi won kaalowo ko haalno ko ha ñale nge ardi noon yama tawat ko tani ko jetteteɗo taal kono Abdoul kam haali heewala Abdoul Seydi Alhaji Abdoul Ata Mamadou Mariam a dañi teddule kewde mana teddugal ma tama kasal mo kama saabu ma yidde ɓurnaɗo winde kono won nokkuji nayyi ɓuuɗi wawde jaabede duwaw mbele fultorno jeya hen wallahi fuutotorno jeya hen Allah jaabu fuutotoro noon kaame so wiyama fuutotoro tuggude dagana ha yetti battel rewa ko dokke mawɗo goni hen Cheikh Oumar noon so wiyama fuutono jeyakene jaabane duwaw ƴeew ko duno ko adan ke da lawol ɗa jiri duwa ndo heɓi sur Cheikh arte fuuto omo arde dolo arde haqiqa mbi mati mawɓeɓe goppat lawol ɗa jiri kamɓe fo ɓe gonti tijjaniyankoɓe Cheikh Oumar wi ala mawɓeɓe ndimi hen jaabama te duuɓi men goɗɗoyi mawɓe ustoto sukaɓe mawnata yoɓe jawte lawol ɗa jiri kam sukaɓe noon yo janggu lawol Cheikh Tidiane wi Cheikh Oumar waɗino maslaha e fuuto joni noon Cheikh Oumar wi ñande o yaltata juma jum walo kanko Cheikh Oumar fuutiyu wonno ko duyi ko jeyado fof ɗono duyi ɗum o heɓi haqiɓe ɗum jaabama o wi alhamdulillah rabbil alamin Allah o wi kaɓata woni to ene jaabe duwawu saka Cheikh Oumar o wi madine somo nawora ene jaabe duwawu kono sa yi juma woni ɗon wiya qibla tayni goɓo anani de ko hen nde nelaɗo Allah woni ɗon hadde yamirode yo huccit kaaba huccitanno ko Baytul Maqdis
ton huccitino ha yami don are makko yo waxtu to huccitata ba o darno do juma ka wadi ko miru buji didi karnan madina ko kala mi ko nano be ne gadi on wudi kaaru won tibbe tayni won tagama didi munawara o huccuti baytul mu gaddas yami roore are makko adi ke jibril wi jomi wi ma waxti to nyalama hando huccit ka ba nyaton yimbe batti huccit ka won huccit ko ka ko ka baytul mu gaddas huccitano adal nder wayi ni ton jabamu biawu sayfu humar ne kanyum ni nela dal totti dum jihado runti jihadi mo nela dal wadanno anani be ni ci neddo tawaba tawari ko tawno dum rabbidi nela dal so tawi neddo yottoto nela dal yamira yo sellu kala ngulum daneru nguru bale fo itto tut sax waro bi an jukki kat jihado min no mi nate haare mi yalti min nela dal haare wi kede haare hira nate me haare jaltu ko suwa fil jihadi an ta nate haara yalta tat ka gayni jihadi sama ko don kawte sek mat etti jimon gol wadde la wado o don non gar halan ma en wadi ku dum nafata so wana naka banda mi halan ku dum nafata ko hal tay be nafto mo mayam al hukuma dum hal be nafto nafata ku nafata ko huuse hira tawrin lahu gatta kallamat saata an kabuta bal hamamatu kata hamat lahu amanat judranu baytil wa hamat iza zutirat ay nur islam usimat fa ay rasulullah atela wa dum so ka halidum labi chapat nayi go a tuti dum e kaate ma yida kete yida ngujje hay goto baba nawdu ne dari teteta yo do won fudum ngal kudum nit nit yo kenderon sa non tak ko xokum dal futi ndiyano nati juma njum wala o wadde on balde chapat nayi go on ba nyaago jihad mo wadato wota pergitte ngon wota bondo bonnu o jaabana nyaadeno badno ko turki gambi sal o wadi tuuba ndare mo nyotol ngol ko nyotol no sal turki gambi sal kam ne fo nandi ala jaayba ko ngo fiddi be nani cottirbe o yibe lon nani de cottirbe wi min nani o dum ko cottirbe se jettem ciano saydu bande fi ya goram cerno saydu bande non mi andin ma sa nani cerno nati khalwa ha betti moodi leni dani wi mi hoydi andu koydol kam neddo hoydata ngi alga sallidi dum bon siiraade ko hoydita yi ganda rewde kurus ha yar hoodum ko laaba buri siir ey te duaw saydu bande ko na martinim hunde duwe tan yodden ha buuden diita en haydara wona duaw saydu bande dum ko joni joni wonno bandira Allah wiite tan nini wi en andina Allah wiite ada wa wiite Allah mi wi Allah goddo wi Allah goddo wi Allah en fof Allah mi den goddo goddo fof nandi ni neddago ma go jaabata ke fimde ma te neddo wiaba na andina Allah wiite tan ko be fiddu mum gaccita bangi Allah taw filtani dum filti ganda ka nandi Allah wiite ko tagal fo sey den dalu wi Allah wana wallahi kon nandi Allah wiite fiddu dum ko jom fimde te teedi tibli biya Allah mi wi Allah o bi Allah taw no birde ni Allah jiida dum fiddu ka nandi Allah wiite sende la muhammad mun taga taw do e jayan mun taga madani amadou hasim sey kumar bun saidi bun usman o bodo gandida jom usman ali jay ene do kambe ngoni ganduda ardibe be cierna hamdu rabbi si ene do sidey amadou ene do ahono basir ganduda yere gashiri woni amadou fedde kumbe ene do faade non ganduda fedde pelle talen faade fedde sefinatu sadati beedo fo sem jodi yima disto o kambe fo goto fo indume yettu ma den don wadi hen wodi fo ko ko haloyte halal ma non mamadou hamdin ali faade ganduda am suleyman walla mbien dendangal dawobe e marsa kerimel dendangal dawobe e marsa atelem walla pinobe e dakar ganduda natay auto mum walla jetti super ma jetti ganduda zone zone noir natay ne dakar taw ko hajum nawi dum walla taw ko biow mbimi walla kutiridi waktu jalla joydi kalda mbawda wonde leydi fo de gonda e leñol fo ngol gonda min deltinma e golle cheikh mural fouti sa baka welede allah woni hen yo hakkunde Mohamed Lamine Ba Patigal et Mohamed Moussa Ly do galle galle ni andinma al hadji Mamadou Lamine cherna be fo cietini mom ala burdo mo yankinaade ala burdo bon de karashiro dum gon allah rokkima dum al hadji Mamadou Moussa Ly viyama al hadji Mamadou Moussa gila neena makana wamba mo ko wiibe ko al hadji Mamadou Moussa kudum kawisaaji allah saba kanko ndendon fusgu nyoro do yibbe ummi nyoro taw fusgu nyoro hanti fusama fuli todo fusi todo nyoro ko kolnel arsenal e pinel l'apparat ndien capitaine gaden wondi wite madina maya hol hol en gaduda fo en ton gonno ndien non hanti allah hoddiri nyoro fusama dendangal koreji men gonnodi ton laamiɗo julɓe noddi hol gandu lawol do haybe jotti fu taw majjani e kali gorko biiteɗo Bokara Baydi Dia on ko kalajo on wiya yo ardi yimɓeɓe ƴewa noon alhaji Abou Diome
te neɗɗo wambata ɓinguel mum yaada yimɓe ha tampa wambiti ɗum welda e lesdi jetti wima resdi Allah nela ɗum goppa e ladde goron kaka neɗɗo o tampi tampi eyyi joni noon yummakka wambima yaade hanti ganduɗa dogoɓe no kooto yumma tampi ɗom ɗi te yimɓe nan jogoɗo ɗum jadde wambiti ɓinguel ngel gaa ndendi ɗum e mbotu mum e lesdi jekki ɗum ko wimi halfini ɓinguelam ngel Allah e nelaɗo mum ƴeew nangue e hoore wonno ha futuru yoni ɗi yimɓe mballinno futuru yoni tan yimɓe mballinat o yi ɓinguel ne addawa anda gadduɗo ɓinguel wiyete kaɗo waɗno ɓinguel addawa anda gaddowo tatabol ɓe nani sawtu wolno haala ɓe jiyani kaalowo wi eyyi moon dental fuutankoɓe ton jiiɗi yaade fuuta oɗon daɗi on majjano dahaka goto e mon foof Alhaji Mamadou Moussa Ly so yummakka wambi ha tampi yo goɗɗo jaaɓ wamba ɗum waɗi yimɓe batti wadde jaaɓ joɓino mbamba fa artiɗo fuuta ndenno wiya Alhaji Mamadou Moussa Ly eyyi e piinal noon kono yeehi makka jiiɗon nden mbiten ba Alhaji oɗo gorko noon so woni daara Alhaji Mamadou Lamine woni paate gala kamɓe fo ɓe rumbike duwawu mo ganduɗa o ko weeyede Allah kuɓeeri moolanadi moolanadi ganduɗa ndi kala gonɗo ɗon e on diwan mukki hen jaygol e dokkal makko on wiite Alhaji Mouhadji to nokku biteɗo Marda kanko Alhaji Mouhadji kanko duyino diwan on ɗon ko ɓuɓbu kam ɓuɓbu rabbani e yonta men e ko wona yonta men e nder reedu Fouta kala hen garɗo fewi yo feeñ ɗon lomtoɗo ɗum kadi yo jeey ɗon ƴew kanko Alhaji Mouhadji o woni ɓuɓbu Allah waɗi ɗum ko ɗono jeeya ronte makko ɗum ko biteɗo Alhaji Mamadou Moussa Ly ko daara woni ronte makko ko biteɗo Alhaji Mamma A ko ceela woni ronte makko biteɗo ceerno Adama Gaye Aykan woni ko jammali ƴeewa Alhaji Mamma Lamine ko paate galo andi kay ɗum ɗo kam yaltani diwan o kanko noon ko renaka Abou Diop an adi sa mbarmo nadduwa koko jaaba jaaba a hoɗo tato bel mawon ɓuddu don payen eyyi nam mbaɗa Allahu wono wiite ko rasulullah jarama rasulullah jarama o pentum ɗum koɓe wiite mofti nder leydi Mali mbeɗa fay juuroyade Cheikh Oumar somi fini somi tawi mofti kaaɓe ko jeegue mbere on jamma ɗum ɗo are am ɗum ɗo wona miijat tan weɗa ɓurno hami hon ɗum ala mi janggina ɗum jangguinɓeɓe mi anda ɗum jimi ko yimɓe ha keeɓe ala e mabɓe fo mo ganduɓe ne wiite ala e mabɓe fo mo ganduɓe aya mum kono kam kamɓe fo mbaɗi ko comci daneji dental ngal haaɓe guite ma kaaɗi eɓe jogui kolli kamɓe fo mbiyata rasulullah jarama koli ɓino koɓe ranno ni teftimi ɗum hen koppimi gol ɓoggol ndi koli ɗi mbaɗanno ɓe mbiyata ko rasulullah jarama ayi kam fo ɗum ɓe kalata kono mi anda mabɓe hay goto noon ni de rasulullah ari a yeehi dagal ndere gogo jittiɗe kewe dakal ndere goɗɗo wimami ayi ha paanimi gaddumi sengo ñamo coolimi ɗum elle mataw kamɓe mbi yo wonanɓe yo wodanɓe foof ko waddalaɓe Abdoulaye fayi kon koygal ma haqiɗo noon bisimilla ko saki mi yaad toon mi yettata Allah e nelaɗo ɗum Cheikh Tidiane Cheikh Mahamoudoul Khaly Cheikh Ibrahima Fouti caggal nda idimi yettude jiganaɓam ɗiɗo ɓe waɗi ɗum ko Alhaji Saydou Mourou Tall waddimi e gorko biteɗo Baydi Ɓaas nde tentani ɓoggol ngol min e Baydi lelpiɗo gotel mbimi Baydi hoɗoɓe nan koɗo nan kaala ya rasulullah jarama Baydi noon kaalam ɗum ɓe jimiranno woni somi hoɗino min mbaɗi hirde Baydi yimo Baydi yimo ɗum yo Allah hoddiri ko takki cehilagalam e Baydi nde gonmi Dakarou garmi ɗon mbeɗa nan Alhaji Saydou Mourou kono mi anda ɗum ko sihil baba kono somi ari jiftomi ko caro galle biteɗo Youssou Lam waɗi saaha goto e hoddiri Allah Alhaji Saydou Mourou Tall moƴƴi Mourou Cheikh Oumar Boune Saydou Boune Ousmane ɓiyeɗo jumtu Mahamadou Abdourahmani Hammé Souleymani Gala Gueɗa Miija Samba Ali Yaledi Diadi Sadiki Sagare Bonowal Datuma kam ɗum ko Boutou Nafa Abdoul Gassi Laguide Amirou Oumaru Zarbou Firi Malik Nadjiri Kinane to Khoudiou Mata Moudiri Kata Ilias Moudar Ndiar Mada Adanan o wiite Saydou Mourou Cheikh Oumar Saydou Mourou Cheikh Oumar Boune Saydou Boune Ousmane Boune Fatoumata Boune Mohamed Boune Amadou Boune Ali Boune Mamoudou Boune l'Imam Sadio Ly radiyallahu ta'ala anhu
o kanko neni baydi baato wi minani bi aata bi ten abdul naray wuro ngo o wiya ha o wiya adanna ma gay o wi baato nuti allah sayd nur bi bala sayd nur tal ko on wi yaato e bi taw ko min ko ban o wi kanko yar bi mi baydi mi dem huli an halnam gon tan o walla kanko wi yaato e bi mi hono andiri benen do o wi min ni anda dum dem tak ha biyar yar min gardi min jotti o wi ala sayd nur o do dewul bi aata o abou job warni nyaade hen o yewmi ko juuti o bi similla ma bingel iskey baama o haadi nyalaade o wadde baama jimmi ko nyallaado ha takusan baydi ya hota jaraama baydi hoti mi nyalli don kongol min kaad no sudak gol do mi baydi haldu ngeden joodi tan bottar yontimi wottima wotti yontimi njuuli takkasan deden min don o wiyani mi haydara naga are mudde rono nudditimi o wi ya hotti ni ti ngarta ko ni wieti ngartumi de ngartumi min salmi dirdo min bari haldudi min kaldani kadi ha naga muti o wi ya hotti wieti ngarta min baddi ni seeda man kata balli sappo min ndo yart fu mabartu ha wadi sa o wi hodo baydi woni handa yaata on nyal dakdo o noddi gorko goto jeya ko segu wite ko baature o wi ne turuji di ngasi o yaha o yaddudi ga o noddi le turuji di tawi le turuji di tawi le tar fay ganduda te bita labin bashir cheikh omar amirul mu'minin kay yar men tebe der e duli didi le tar goddo fayke haadi abadu muntaga le tar goddo fayke bita karba ko amo salif wolof bugo baba ko le tar goddo fayke madani muntaga laami di julbi segu le tar goddo fayke bita de sadde sama cheikh mofti le tar goddo fayke ganduda cheikh ubaysi andi cheikh omar o warte le turuji di dum baadi nonu totti min o windi hen ko beedo arobe garowo to witte ko abdulata ko biyam ko tanam no wonde sey mum bitede baydi bas kala ko woni ton ko fo futi andude e gede cheikh omar saba kambe goni awdu cheikh omar ba mak yihi ko bo famdi kala ko yino e ba mak wala kala ko yiyaade jinde ko kollebe kala ko woni galle ji to tobbe ko laati teno so weltima min mi weltima so weltaati min mi weltaati wana kanko jeew ton yobande ko min are mon woto ƴeewe nedda gal makko woto ƴeewe do foti woto ƴeewe cukaago makko teddi neba min ko dum welatani min jogimi baadi non cerda fu yo do biido cerna bu jop ye bu karba nan moto jalla ko yef say ka hal te kango be ko Allah jimi mi yedda e du be na hawdi Allah hoddiri en der o do sa min tebi de tuuji di o wada ni mi zittison yomin gadde ha baba ko kon non so min gari kay yomin jipporo do min bashir cheikh omar min koli dum taro teddungal fo min teddina holli min kala ka wonno don allah hoddiri min gaddi ka wonno don jeb min gandi ko wonno don ci fanta ma bi an haal dege mbere wallahi maana ka takibi yaade dege mbere jeb min gandi ko wonno don lamin bashir cheikh omar do biitede mamadou madina no hodi kay tokisel on wi'a yo jogo passuje be faade nyoro kala otto min debbi so yobat non on datta min otto nay min nyoro min jippi haadi amadou muntaga min badi don talde sato min kolla ka wonno e nyoro yew haalde ka wonno dum don jittini feewi kon mi andima tan maana o min baydi do min garti baba ko hitaani min gari ndey baba ko dum min gari ha wuro wiite ko kati nyande hen min ji dille kewre min bi ko woni dum bi hande modi bo keeta jaggama hawri ke kudi ta modi bo keeta den min gari do de baba ko 1968 den min gari don karbo ka amo salih wono holli min kala ko wonno don ko min jiyata min bayni dum min gari shegu madani muntuga laami di julbe min gon don gon tar min kolla ko wonno don min jawti min gari motti sadi sabu sheku min kolla ko wonno don min gari gudda ci aji sheku mar on biya yo hollu min ko wonno don on jodi e jattere nde on jogi sutundu nelat Allah ndu kay jogi ngam da silama sey kumar ka adandi silama sey kumar biyama ittama France adda halwar be tamani ko mana ko mana won silama ka wona silama sey kumar jogino ka jungu mum silama sey kumar jogino ka jungu mum kan ka banja gara woni jogoto dum ko amiru banja gara kono simiyama kay ko silama sey kumar ene wawi wonde go sabu jihad sey kumar o
matudo gombiɗe e sekoumar e gawle gombiɗe e sekoumar e pullo gombiɗe e sekoumar e timballe gombiɗe e sekoumar goto hen foof silamu ko silama sekoumar haɓa kamɓe foof ɓe jeeyi ko jihaji sekoumar saka noon ɗi sekoumar walla tanum sekoumar jogade silama bamum ronti koko sekoumar waɗanno kañum nehi keko sekoumar waɗanno tan silama kayko silama sekoumar e mana wallahi no wodi wona ɗum noon abdallah silama mum ko silama sekoumar anani tubakoɓe jagguiɓe na yum mbaɗi jeddi e hen mbi mbarende heddiɓe woten mbarma jangguinen ɓe haɓa anda jikku men nawten mo laamo toon sen gaari obona jatigui men wona silama makka san addanoga ko silama sekoumar e mana kono mba anda fo wi ko silama sekoumar jogino ka jungum ko sekoumar jogino ka jungum hayso hande saari atan dan bandia gara kala gonɗo mir bandia gara kanko jogotoko nde garanmi toon sa tuddi silama ka e leydi a darni ko ganduɗa hoore silama ka tollotoke e nufuram silama ka ko leɗɗal mucciteki wurwa silama ka nanna hen leɗɗal ngal fooma ko jungo tamata ɗo ɗo sekoumar tamanno ɗo juuɗe men enen ɓeɗo tate men ne mbawi tamɗon e korlat silama ka so dow to woni ko ɓoddere peese kilo ko ɗum jakano winda ismullahil agam kano woni silama sekoumar agan bandia gara ka to noon ko silama sekoumar saabu ko tanum sekoumar jogino kan silama hayso mattude jaɗɗe sekoumar silamum ko silama sekoumar wallahi no woodi sellela mouhamadou cheikh na wat yallah ɓum ƴiye makko ɓe galoye o haawi ko kalɗa ko o islamu ka o yiika jiɗa e gattu ala wona ka kano yahano saganar kar ko bandia gara tan woni bandia gara ko haawe bandia gara ko wuuro ko degembere woni ha degembere jinnoon degembere noon ceeɗɗen ngal kaado tanni mbi degembere haari nde ala piil ay nela pewi mum eyyi nden wiya degembere ko ɗon sekoumar aadidiri e nelaɗo allah sa ari ɗo nan mi wima nane nelaɗo allah wima mi naati haari mi yalti naati mi haari mi yaltum komi suwa fellu jihaadi wona an sa naati haara yalta ko ɗon fotteten ɗon sekoumar wiyano hanata jihaadi o yiida e nelaɗo allah nelaɗo allah wima noon giɗo ma e gaño ma hay goto yiitaka ne dogɗo futti wiya hoɗo paaɗa wiye gaare sekoumar sankima hay goto wiita min yooti kasanko sekoumar goɗɗo wiita min feƴƴi kirimmeji sekoumar o wirnama e men noon heddiɓe woni jumri men ko wiide beeloma yi walla o mayani tagaɗo foof ko mayomo wona ko golle gonɗe mayata ono kono noon won wirnaɓe kudar en nan jahay aduna wona wirnaɓe kudar annabi kudar annabi kudar gila e annabaɓe kanko jogui ganduɗa leydi cincori e leydi eggori ene waɗe libbi so ummimo funnaga mo fayitirnage omo jorɓo fiɗo ndu so wiɗo hoɗoto yimɓe cincat toon so wiɗo e gueɗɗe en duu fof mbinata haw yetto hirnage leydi ne waɗi libbi ɗi o waɗata noon o wiite ko kudar kala ndewɗa e inde makko o rewe sere ma sa o rewani sere ma a heptinta inde nde omo jogui inde suuɗade inde suuɗade nde ne waɗi no wiite ko jiidani wiyede kudar tan haalanno min ɗus alaji saynuru sekoumar eyo ko ni golle mbayi maaroyi saama meɗe ɗum haalande kono joygam koko suuɗa joni abdou namna cekkital eɗo baytel mum gadde si haali nane sekouma wonko wadda ɗon o yetti adan ɓe cali jaɓɓademo ɓe cali teddindemo hakkeno boɗejo ha tañte cafata jawoyi ɓalejo rutti wiya mawɗo mabɓe moɓe jakoyo teddinimo bismimo rondi kala kaakiɗo rondino nawi kadi ardima fanimo galle mum an ɗo ƴettiɗa koɗo leri ko ata jaabu joom ndo ari baytulma gaddas wonno ɗon mawɗo gardiɗo koolaɗa biteɗo mamoudou arouzi ɓe mbima hammadou arouzi ɓe hen mbi mamoudou arouzi ndeno yettima ala e mabɓe fo jabɓo yo jippo galle mum ɗum ɗon ko wayi noon ɗeɓino wonde fouta hoɗa jippin ɗum to jama to heddo noon kala mbawɗo wadde fede allah ko defti fof so welama nawanaɓe to yo heddima kanko mamoudou arouzi ndefu defama o yaade jogotoɓe omo nawana hoɓɓe allah arɓe ɓe koɓe ɓaleɓe noon ɓe garata galle makko kono noon omo nawanaɓe kamɓe ñama koɓe tagore allah omo jogui ɓi ko kangaɓe rewe makko puisque nden ñamri addama sekoumar wonde minum koɓe ɓiɓɓe cuuɗi
biitéru soxna yuma aïssé gorgol mum cheikh oumar tal nani de tanum jibini won gorgol mum non sen biam gorgol gede didi wonata gorgol ba bamna jidi yume baba ko gorgol ma wala jom soudou bamma ko gorgol ma hakko non ko soxna de bamul cheikh oumar o mo dani biddo ni wi'e aliyu tanum cheikh oumar jiddi biddo kadi rokka cheikh oumar iba tiggu rokko tiggu bandum ko fekki Allah hoddiri den wayi ni be gardi doone be jodi nyamdi addaama mamoudou arouzi arde biyum kangaada ngien tan laal hippitaama na wadi nyamri cheikh oumar soobima minim soobima be gone nyamde tan kangaada yimbe la nyam hen kangaada yimbe la nyam hen te ko baamu woni laade leedi woni ganduda gande leedi woni lebaki leedi mamoudou arouzi mi nanantaake du biyam do jibinmi jungu mum jolay laal jolday jungu balet mi mi nanan sakku dum so wanana ka kangada watta dum wi'e jungu makka teb nden wi'e jungu makka teb biddo sajji jungu kanko no sajji habi dari dow hanti kay won tikki dum gono sipir biddo buri damum doli jungu bo titima yottima han babar taw girbi bi yottima ngar tappe hundu tan hakki darti selli ah ala winda mala jabi selli jon joni babo fi lita ci do ñaan o ñaan de ma dabi kaljit jaranaama biddo selli biddo andi selli gur ngo naati kawisaaji biddo nawa ufta halaaji mamoudou arisi arti salmin cheikh oumar mi tuubini alle nelaade mum mi yaranaama kalde alle wela wada moddere mum ci kaake de ronde hore mum min gondo hande ganduda lawake do ndi leedi kaalowo do yibbe kedo pewjoobe be naate hen mi ronde to kaake ma mi jittino ma gallam on wondi bagage do mi ha galle mum ni dum waado mbay filma kadda ah am jigi teddu ngal abdul e kala galle di senegal adi di ka galle ka gollo cheikh oumar kala tare xaji de di dum jigi teddu ngal e galle cheikh oumar tidiane bamou wallahi adjigi teddu ngal e cheikh mohamedou mansour d'accord adjigi teddu ngal e cheikh mohamedou samas adjigi teddu ngal e kalde biddo moddo woni e ndere senegal Allah jarama jara wadum sayidi ba do kalta ko hiddi cerna be jitta ko alle nelan cheikh tidiane e ko duddum badi taw ko golle moddi dum non sa haali ko be jidi ko tan dum baawu tay mabbe yo ni de golle bay abdou mi cheikh ahmed ali teddu ngal abou e tanji teddule teddu ngal ma to makka sal mo karama de jaada ton mbida a yahata so tawi a dañi hade ko adi madina mo laado wonno ko makka sal mo karama kolle da galle baba makko wodi musibbe biidu suudu ndu jibina e jaajina do jaada to suudu to won ko baddara don haana ja teddungal mbadinda e ngeloba taana da ndan ja teddungal te koy andude ma cheikh ma fondu mo way e hoddira alla kondo ummini do taw nden minen suka da wulube walla suka bi wambaabe wonno be dakar kala hen lawul ngul bidin fi ngartimi haaro tan fi ligi hoddu suudu amen haa ko ngaddum ton gas ngartimi ceen saydu bimbe di yaade fare to yala faa kaatma taani kaatma kadi lawul weli ngarmi haa kawlak tellirmi o kadi komi fuuto abou kadi haa ko joginomi ton kadi gas kadi ngartimi ceen saydu bimbe di yaade fare o wiyala yaaka fare su futti funnaange ma jaha funnaange do jaha fare ndi hoddo faaji o yi faa tan funnaange ko min joddo do ngarmin kala biset abdullahi jike ko tanum lamin mabataani fi yaade ke cheikh oumar abdullahi jike to minum ganduda hande mawde ñeñde be hono silay jike abdullahi jike seedam kay kuppi ni biye biye o woni hen ka abidja cameroun gabon zaire belgique france retour belgique retour france retour dakar bi min jaha dum do ko malika dajada dara lutta andi hal kay dum ka gondi hay tan hay hunda lutta hey joni min sa be heñare bimi mi rewta kuddwa mi rewta cameroun tammi tanka gabon ewa alla newni ka duaw saudi nur nden risa darantere gabo dañata ko nde ngarmi o wajibe mbadim risa darantere ala fo do jommi hay 15 kala ngarmi ndi risa darantere gabo risa darantere zaire risa darantere belgique risa darantere france dum do fo alla totti kam hebi dum mami holle passeport o jiya dum nden alla hobir dum wayini jommi kadi ko er gabo yewru du aw wayata ndemi ngad hamin timé wudo ngo wodi kulbinde mi wimi mbela an a haalani mbimbe adar mbimi alahmi haalani o wi garoba ga heewi
ko telfin jippoto ko Cameroun jabbe telfini jabbe sala dum natata woné wodo hokka e ko hen mi min non kam biyan non no hiwi du visa garantie dari fo natata dum jala gabo wonda ko dum sa hebi visa garantie a holli bi darnaka bi tan mo nantol dum godda dum haldo bi tadi min ko domin te e an sa dum hawni kono Allah wadi dum tendim ko gon goddo kaga min hol ko bakka do baldin fu yew dum tan dem bi hol ko bakka do baldin fu nat mi wuro go waddo baldin no katte ji gabo du ummi don Allah hoddiri ngarmi sayir taw e der gabo on waxtu mo jippilal dikino mi gabo ko wadi goddo mi Abdou Diane ci abito on gommi ci gallu men kono non to garantito nanduda nani de hawri cheikh Oumar Sall tadni are leydi he gari nde leydi he Allah hoddiri nganduda hono baadum gongo bite de gistaw ene tuubi yowiti ke mawnu cheikh Oumar Tahadi Ahmad Muntiyane refu en restore deb kono ummo to ni ara tiyar nganduda ñoro cheikh Oumar are leydi andi kam ko taani cheikh Oumar cheikh Abou Boudjourou ko fudan ko biyo biyar ko dañi kam ganduda do modi on waxtu non kar ko ganduda docteur bongo o inviti cheikh Oumar garde corps bongo inviti cheikh Oumar bongo non wattidi inviti cheikh Oumar wi min non kaddo mi yami yatati almudde mi yatati bisnga ko sallam ya ila ha der pale cheikh Oumar wadi dube gabo Allahu akbar ngien ngay niwo bi nyaagi bank bisnga wonde do addi do takka garde ko dañi dalta galleji mabbe ay goto mi ida lorne nden biitedo ganduda zoro biitedo mari en don ton tan tobbe tampini himbe yo be do fop ne tan ngay tila xeda moddi mi so moddi nan kam ngay tila ngarmi zayir mbaddi don kadi ko balde jeetati mbeda wala galle biitedo Ibra Fall ko mawnum lobbat fal ko sehidam tammi don gorko teddu dum jiya harlam ye cerre ndiay baro min en jippude galle o goto Ibra Fall wi an Abdoulaka yiddabe mami meedi arde ndiaye bimi ya do tam woccuti biitedo Ama Tidiani aw on aadi goddo hakkundi men Allah addi do jerbe nyaaji sile jibi yo acci taw ko gallam balata be andi ko karko jippida ko dimi ko taw ko gallam balata sile wi ko min gilam non kon mi tottim sabake en sehilabe ndien wayi ni o wi sile jibbi tati ko ngatta mi hajjino cerno gondo to mi wadde hen Abdoul mi hajjino dum sile wi mi jabanima dum nani Ibra Fall hajjino min cerno ndjay baro cerno ndjay baro fo de sababu halan dem ko nanda ko mi wadda ma makka wadda makka mo kama ton fadin de ton de jumi en jott Allah hoddiri ndo min jottima Allah hoddiri cerno ndjay barko jihad Allah moddo do jogino korofonda arabu bisse Ibrahim Labani e baddo korofonda e defte Ibrahim Labani yo salmino dum hen kisiido min jehi min salmino wi yo jippa galle mum nden wi yo jippa galle mum o wi ala ba bin gondi be mi waba wuttu de jindi tarfa jafada min bimi min non cedo ja mbiambe jogi namdal cedo ja yimo o do mo gondumi ko da wal wi man jogi namnal bi bi hoy namnal mi bimi namnalam wi am nela dal seri makka fayi madina nela dal no seri makka fayi madina galle ba mum nela dal do makka fotani majjudi ni fuddi andede o hebi to wi galle ba mum nela dal kay majjata sabu suudu nela dal yindi aduna nando sa welama joni mami naw mon ton holloy mon ton sa yi son ngari hijjoron jaata ton woni ko manka tay hijjor ko tardudi nyalama arfa sa tardudi nyalama arfa hijjor ma wad modjani kono sa tardani non a hebi fof kono suudu ndu neddo yara ton tanko juurade wadde gadda wisudde sa juuri mi barka gombo ton daña hen kono sa tardi ton tay bonata makka ma dum wadi onon o sewan tur yaade kono non mami naw mon ton sababu di cheere ndjay baro o jonni min e auto makko o addi min haa damal ngal o jippi o wandire cerno ndjay baro min gono rango yidde nadde wonno baleede ndeshan se ngari nder wobbe bewaata dadde ko jidi ko jodi min gonde gorko goddo gawlo ene jeya to en wiite ko malal nyang kaabam ko babu Moustar malal nyang Allah hoddiri e nder wonno sa won ne tafi dum yaade be ko sihi ndjay bar ke min kadi ko kaabam nder hafere nde wayini min ko riba nadde haa woni cerno ndjay bar wi caggal en bitti merang be garden fo njaltinden en dum ti nadde joni non Abdoulaka fi ben anni men kala hunde safina sa haali safina to sadat fi adina la dalle Cheikh Oumar taw yal do ko adina la dalle Cheikh Oumar Allah hudin den bayi non o yobi hal hunde safina min bada duawu ma nelada tinal min jabana min tank cer ndjay bari halika hala won non Abou Diop mi halan ma fudiri mi dibite lahu zatu hibbil bil baldi waliyatun makanatu fawqal lana mi aliyatun
jalalatun ghayru haqqin khaliyatun inatisan wa qalan jaliyatun fala rabbi yasali wala alqasmu yafjaw siyadatuhu bimanu quran saniyatun rubbatu an kulli haqqin khaliyatun mahabbatun fawdun lana wa janiyatun atafa zakagal bi sayyidi baniyatun fala alwahmu yatawdi wala safi daraw ala innahu rusulun lil haqimatihi wa dawduhu darasal manidradihi wa aqmu binun kullu sil baynadihi abadal huda fala qabla jiwadihi wa la tarafal umru sa'dun mahayyu lahum adigu na bahabi na suhidi fa'ihu wa kam mubdil nasqalahu wa huwa da'i fa sara sa'idan sayidan wa huwa na'ihu abana alamatil huda wa huwa ma'ihu wa sanal wara falajuhu mahannu wa millatu fa'gal lagad fa'i sa'ga wa'idu hadzam al bariyatu khamsuha wa lamma gawa al haqu bi rusadatin lar wa musabu dibin najin furum jarawu lahuru fardin sa'd bil fardin sa'lahu mutun furubatin adlamtuha wa datu mawla ha khina ha wa falsajabat lahu lamma dahi naftuha wa fuddil bi sabil fariq al mubaddal furubatin ta dem yal gabayili ko sal subutun faga demul jalaayili ba jalaadul haadi ila kulli daayili agarat laayatin lahu dalaayili bi hanaju daabun rafiqum lazalu sajatan li radar kulli saayili wa liqbalu lil mahi jami'ar rasaayili wa salat bihi garan ala kulli khaayili yakallat kafuran bil qana wa samaayili ya subu dal bunu dalig mu daw la gar jalal muhtar mawlahu muglida bi rahmatil kan fil fajl muglida muhammadan al muhtar bifdan muglida adabu lahu rahman nasru muglida fama dal nuran khaajan yatal لو لقد كان لا مخلوق نور مصمدا بعين الهدى لله عبد محمد وما كان من ذي شرك قد فهم دا الا مسلاسل قد محمد فما زال من خالف لغير ابو جوب بين ناري هادو ودي بن جيما تنكاوا بين ييو تنكاوا اي باو دي الله بين نون فوندي دي وليبي شيخ بالي دي حالك دوم بالي نو ريفتو كو سي عمر حالنو شيخ بارك الله حال العرب هدي بدو ميلتو او دارتني راغو ni mi yandartim o woni ardo bo fayamin mi hebaani hakiga non mbela ardo taba ganduda yemi haddu cheikh balla ko hol don o datti dabel makko o ittitor khalis o yotti to fimi kalta ko de an yo yimbe fo darto mine cerno ndjay baro e cerno malal gawdu min nana e dir soude jodi non cerno ndjay baro rokito do amin jalti min tawmo dari o wi yemi beedu sade ko kalan nomi ko babu rabbi bikal hubbuhu linu tanwa ya hatarati khaybatan abuti biash gan ma jutu burba tan hibbu rasulullah sallallahu alaihi wasallam la ali khatan hawdi la wa halabu de windan no ka dak no mod fadli sey si aba sulaymani sal on adam lahu zatu hibbil lil bani waliyatun maqadatu fa qallana mi aliyatun jalalatun ghayra haqqin khaliyatun binatatan maqalan jalalatun fala rabbi yakali wal qatm yafjaw on ko woni adam kalam tel finmi wote do bindade kalami rabbi bidal hubbu holi nur tan widum tan mur fali nandi kalum kalami ngien wayini o noddi arabi goto o widum yo addu ngeloba bade de dugeji didi aba wadi ililal o wiyomi ngabbu hen on woni dawdi min taaro fuudundu min taaro diwano yeltinami e nokkuji di der hal safu sadat safa safu sadat o fuddu ko sey gumar haali koy nelagal kala dum yobalti ha do tima yibbe en hal safu tidugal nelal photo di gondi rabbi do Allah mu salla sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam mi sakki do sab ab do cheikhuma ay ina mali jom gande balaje gosidi jam fatemu ene joge changul mo ganda ko juri don tan o jowa heddade ken holi on holma wadum on wite ko kanjura kanko kanjura ko hodno huurul wiye fara banna jobba dam yidi man abdullahi harun o rani cheikhuma radi no wonde kurum o wi o do cheikhuma kala ket non doole makko e gandal makko ko haɓama e guure kewɗo o teeti laamuji te kadi wona jiɗɗo laamade ko la ilaha illallah muhammadou rasulullahi hoppu ɗon tari allo yawta ɗum noon en tawi kanko ndeke noon jagga taba kanko Cheikh Oumar
mi waɗat gandalam min kanjura somi waɗi gandalam ngal hami haljiti ha mon noon ɗo jeewtam ɗo sawar gommi ke ɓoggol bi to ngol naalu manka somi waɗi gandalam e maaya he taw ko yolde yolde sa nani ɗum gandal ngal kalma koyngal mum leppe ndiyam ɗam so yani farkot so farkima yoolo maayo o tatti maayo ngo wiyete ko gara majji o waɗi liggey bonɗe luggere nde ko meŋi maayo ngo fof yo hedde hen o ari Cheikh Oumar kanko kanjira o wi Cheikh Oumar mi ari Cheikh Oumar wimɓe holso aduma o mi ƴeewi gure ndewɗa ɗe laamɗo fof joom doole mo nanndunomi mbiɗo wonko waawi no mbiɗa yo haal Allah mo kaalata o sali a haɓe mum a bonni wuro mum laamu mum yakki mum به فاكتبت لا تلتفت لك همت إلى غيره والغير جاره ونعمة هو النور والباقي سلام وخمة بداوة كاولا بظلم وظلمة فزال الدعاجي والجلس والحرب الله دي سيكما خلق نجيد أبو جودي سيكما أبو يدك تمتي بكاجي أبو جودي فو حجي تغفناني سيكما حال كاداني مولي سيكما حال تغسيسا كنا تبقوا دي اندكار هايو تي باكيم سميجي مكا أريما أويما عبدال بودي wallo wiɓe ganduɗa Mamadou Amadou ɓiima Hamadoul Bassirou moƴƴi yere gaysiri so noddi hen goto kalɗo wawi wonde haysi seeso haalde ko gonɗa fof nana eeni gongo ɓe kalami gonga Allah hoddiri o lappitta tanko Cheikhoumar neɗɗo fof soɗon kalɗo haalta ma ko ɗemgal ma so fawe leydi heddima kilométre uji capanɗe nayyi ɗemgal fof kalata ngal leydi he Cheikhoumar nana kanjura yettima wi Cheikhoumar addimi ɗo ganduɗa ko yaadude ma to e wuram ngo sen jeeyi ha to to wuram ngo miyaɓe mimi tuuɓi kamɓe fof yooɓe tuuɓ Cheikhoumar ƴeewi kanjura ha ɓoyi tuk a feni ɗemgal ma haali a tuuɓi kono ɓerde ma yeddi gonga ala e l'islam ma an gonga ma ala hen ɓerde ma nde ala e jam ɗum noon kanjura dogui caggal wone ɓafde Abou Diop nden kanjura yaari caggal no ɓafo e o takkima e gala majji ngo o wi kono ɗi pewdirde ri caggal no ɓafo e o takkima e gala majji ngo o wi kono ɗi pewdirde joni maayo ngo kono makko fo hen yoloto so arani ga kadi ɗum ɓuri hen yidde Cheikh Oumar ñande hen o wi bandamen kalaba teeti fodde bandumen fodde mum ɓoccito hande koyko ñalamu cuɓalagal caggal en gaari ha e maayo o noddi mbiteɗo jaltaɓe Moussa on yettete ko commune jaaɗo wiyete walalde Amadou Hamadou Hamallaɗe cuɓalla gawowo hakkude kawɗe e kawaɗi o noddi mbiteɗo Alpha Saydou ñanto nokku mbiteɗo Hordolɓe o noddi maaɗi ko laalaɗe to nokku mbiteɗo Jomandu o wi ɓe gaare gaayi ɓen gaari o wi ƴewne kam ko wone maayo ngo ɓeɗo so mutti mutali ko cuɓoloji fof mbiya ladde nde nde sade maayo ngo ho ene wayna ko Bocar Samma wiyete ko e jottude dimat aɗa andi Amou Seydi ma dimat wi Bocar Samma ƴewna ko wone nder nde luggere nde sikki tan so Bocar naati luggere nde yalki haala ton koko leeri ko laaɓi ceewa negube sanube kakaji kelente e nder on saa ɓe muttimi ɓooyi toon Abou Diop holnay koy nde ɓe ɓooyi toon aɗa andi joni so tawi Boubacar Ba walla Modou Fally yii ganduɗa Abou Diop muttema e te ɓooyi toon artani Boubacar Ba dañat haaji Modou Fally dañat haaji ɗum kono wiide subalɓe ɓe gartani bone mbaɗi subalɓe gartani ndeke ɓe nattoke guure munuji ɓe mbadda toon ko gandal e gandal ɓe ne jiiɗi jaggude ɗo kamɓe ɓe cefaɓe calo haɓe cuppiti ɓe mbi Cheikhoumar luggere bonani ha fote nde ɗo luggere tuggudu ɗo ɗo mbiyete gala majji ha Fouta toro kaɗa luggere wonno e maayo ngo ala hen ko boni ha fote ɗo Cheikhoumar yon jaraɓe totannu moon tan ko gueɗal moon ƴoñe ƴeeñi joɗo ɗe ɓe gartiɓe jooɗi Oumar ƴetti ɗodde fiime ɗodde nde jangi tuute ɓeddi hakkude maayo ngo ƴeew maayo ngo wone ƴerde seenal ngal wone arde seenal ne ƴera ko wonno luggira ndaɗa haaji watti soka yaɓɓi hen koyngal ma suurata koye ndiyam ɗam kalisaji Allah ɗum ɗo
Umar wiɓe tacce ene serniɗe gotel ene jorɓo feɗedu mum ndu feɗedu makko ñamru ndu ƴewomo jorɓo ɗon ma woden ko kalanmami ma woden koɓi haalnanima hoto tek Oumar haalanno Allahumma ya fardu Allahumma ya jabbaru Allahumma ya sakuru Allahumma ya sawabu Allahumma ya zahiru Allahumma ya khabiru Allahumma ya zakiyu bi haqqi hadhihi al-asma'i anta fanni ya dabke jorbaade worko ñuubi do non kam Abdul andata dum yibe be njawte yibe be gone yawtude tacci maayo ngo hay huude kewani kanko jobbaado mi iliman o wi kandira ko mi kodama mi wondi e mangu Allah neɗɗo fo mo kawrumi a jaɓani yamirore Allah mi fendi siyede mi fittanam saabu komi gandirɗe nelaɗo Allah gueɗe joyi ganduɗa ƴen ko banggue keedi gueɗe jeegom kadi ƴenne ko banggue keedi ene ndi won saka sappo e goho gueɗal ƴen gueɗe Cheikh Oumar nawdiɗe kala hen gueɗal ngal ceerno waɗi wiite ko timmi ceerno sappo e goho fo no yaada ala hen ƴen ñamowo en keddiɗo o Abou Diop ni haala ka wayi gueɗe joyi ɗe kalnatamami gueɗe joyiɗe kalantumami ɗe kanko jobbaɗam iliman Allah rokkimo no jihad o woniri ni o ndi kamɓe ko Cheikh Oumar e nder aduna he omo resi mbiya goho Cheikh Oumar al Fouti omo janggui no fotinaji mbiya ɗiɗi Cheikh Oumar al Fouti dewe makka Allah tardata mbiya tati Cheikh Oumar al Fouti omo walli fo defte ɗum tardata Cheikh Oumar al Fouti omo jogui plan gisade o hoɗɗo rewata ɓeɗo gueɗe joyalani fo waktu ñamowo keddiɗo heddi noon aadi makke nelaɗo Allah o ɗon no wiɓo de mi tottima sotel jihaadi min sellataraneɓe an jokkitata ɓaleɓe tawi a dewani battuɗa ceernagal ma laamu gueɗe wonde ma Cheikh Oumar ɗo nodduɗani fomi notoma Cheikh Oumar ne noddi Fouta o widdu hol paaɓe endu yummo gaare mballe kam mi fenditte ɓerdam gueɗe jeegom ɗe ɓe memtata ɓe mbimo kolko ɗe goni o wi jihaadi mo mbakkeno mi faggata ko hen mi laamata ko hen mi halfata hen mi gulata hen mi nimsata hen mi toñata hen ɗum ɗo jiɗɗe nandu jone wayi faggati hen o naata wuuro haaɓe o arta noon sana ganduɗa mbeeto Cheikh Oumar naatata wuuro kanko mbeeto natirta jamma e o natirta jamma ade o ka jettani lamɗo so naati wuuro ngo mbeeto o wi lamɗo tuub so lamɗo jaɓiɓe mbawri lamɗo salima jayi ɗi dilla tubude subaka nde takkosan yonata takkosan ala marché mil Oumar tan jeeyi takkosan sa nani mbi koɗo wuuro mbeeto joom wuuro Allah sara so yettinema subaka nde Allah sara ene tawko haaju gasi mami are namdal ngal de kono sa sato de kalmi no suba Cheikh Oumar tan kalnata mami jaɓi e nder on saa Allah sara so yen timite takkosan ɗum kam ko folgu tan lamɗo jaaɓi won fiyal muɗu makko lamɗo salima omon tongi kanko Cheikh Oumar tongowo lamɗo kay mata so welnoma laamo kono noon jaaɓe Allah Oumar ɓenni alaaji Cheikh Oumar jaaɓi laamade ɗum ko soɓɓere wiyade nde o laamati hen o hulani hen o meeɗa huccide wuuro o wi ngoɗo ko maggo ndentuɗen kamɓe ɗen o wuuro sohooto ko lamɗo heewi joon foof jaɓani Allah kanko Cheikh Oumar o natat wuuro ngo o kay hulani hen o toñani hen o haalantama sana ko sari Allah wi jaɓa ka nandiron e sari kalaɗa kaɓatokke nder sari Allah ɗum woni o toñani hen o nimsani hen ɓiɗɗo makko worɓe hen nogase joyo no gonde makko kanko Cheikh Oumar pelle jihaadi haade ma nadde jihaadi noon beele keɓa duuɓi sappo e jeetati duuɓi sappo e jeetati ɗi mbawa fannuji sappo e tati tawno waale hoore ma tottuɗa pucciya fendi jihaadi fannuji sappo e tati ɗi mbiya ɓurana hadisul ɓurana tafsirul ɓurana hakamul ɓurana adabul ɓurana sarfu e nahwu mandiɓe badiyu bayane aruud kisaɓe usul beele mbawa ɗeɗo gande tottuɗa fittiya naat jihaadi ko ndiyen ɓiyita naatata jihaadi toɓɓe ɗo nimsani kalten yimɓeɓe fo no gonde makka no kamɓe kamɓe foof maye jihaade o nimsani mumtoɗa e jaahi e nuuru keddi ko wonde wittede kene kunɗa ɗa ha ñalawma e lambeedi
sahidu ñarama e kermiese murtada yawmu dar salam nadir ma yana arti ha do ndar sayde tiyadi nura lagina habib muhtar mahmoud ahid e wahid te di wolde men sebu sikoro ha siru ñarama jenne haji nahi matte agibu on e bitte de muniru te di ñarama e banja gara hamid ko yawmu dar qaba amadu ko may kunika basiru ko lokka ja ani ne basiru ko funnara do foko do ko kumara kelli ti umar nim saadi hen bibbe rewbe beene madina yede ko banja gara khadijatu zainab ummu saudatu sanu e jawyebe digiraayi maymi noto e jawdat sebu sikoro faadi mi ko do wite filloto ko do tofi ko do wite doori faadi mi ko do ko bobu julay so rawi haana to ko har lawu jebi latto ko bamako sabiya be safraaw ben ko kay abina to saraka kawlak rujiyat ko do wite njum ndunga ko wite ngamda dar hatta de di wite njum en ko sokko umar nim saani to adi toddero nim saani hen dum do fo ma kewere gal kono yahi yeke sari alla sen biyen sen goto fo no yaari kadi en delete den tobbel dum do wori senno lam saani hen o nim saani kam sokko umar fu bande biite do kam ko jobba adam ediman e o fendi ti o toñani anani de mi wimon ko dum o faddaake hen mi halanima o hudaani hen mi halanima o halfaani hen mi halanma ndiyam sobbere wodi heddinde halfaani hen worɓe kabi folɓe folaɓe tawro folaɓe tongue ɓen goni mafaka en fodde cafaɗɗe jeeɗiɗi sagante goro kaw fo mbaali ke tongol ɓen mballine suudu wotum jeeya temedde jeeɗiɗi sagata worɓe ɓen gona rendede ko tongaɓe kono tawino kay o yinno ko halfude hen mbo polɗa tonguɗa kay nangga ɗum mbatta maccuɗuma kono Oumar wi won porte keɗo salo taw so wajama ne jaaɓa jeehe mbaaje ɓeɓe gandi nonɓe Allah ɓen jotto mbaaje so wajama jaaɓani o wi jeeneɓe jawdi so yenama jawdi jaaɓani o wi funteɓe so funtama jaaɓani o wi ɗum noon kulɓineɓe so kulɓinama jaaɓani o wi ɗum noon kadi jenneɓe so jennama jaaɓani silama regay dande mi heddi ko so tuuɓi hen fof tonguite jaaha e hajuji ma ndeysan ala hen fof wiite ɗo woni mattiɓe sokomara kanko goto ma ƴettude junggo makko hay goto o wiita nder jeyade o min selli kaari halfi kaari ɗum woni toɓɓere ndeysan o halfani hen ɗum kaye fi sabilillahi on wiite sokomaral fu tuuɓi joni noon kandira nde winde sokomara a tattima e ngo subaɓe ɓe muti mbele weltiɓe sikkino goten fof hawrata kelladial subalɓe cuppitima caggal subalɓe cuppitima joni Cheikh Oumar a wi dandi ma ne hirsi kom ne moƴƴina jalta hen yo Allah junno balɗe moƴƴina battane ma amin ko dañɗa ko weeɓani ala dañi ɗum to banggue hoɗoɓe kalanmi koye e radio et télévision heewi ko neɗɗo ƴetti hoddu mawɓe mbiye deƴƴin hamin gayna weddude walla hamin gayna julde hoddu Abdoul Ara ala hen heewi ko neɗɗo wone yimde ina haala fando juma walla jama wiye deƴƴu hamin gayna hoddu Abdoul Ara ala hen mbatta kiɗeli ko nder jumaji e jamaji yimɓe juula gueƴe palliɗa hoddu ma aɗa haala Cheikh ma aɗima Cheikh ma yimɓe gona ɗon ha juula waktu taw ko wendowo ne fuɗɗo sarade an goto dañimɓe Sénégal ko ko Allah noon tagma jenma ɗum tottin jaayen yo nafto a hitaki jaayen jaayen hitakima koko noon onon ñeñɓe jaayen naaɓe on sirtaki jaayen jaayen hitaki on mone mun kala no yolti hujje mum e fodde no pono waddi hade wonko jagnata min e docteur Cheikh ma ne ganduɗa gunda mum ne haalante ko ceerno muntuka yaltini defta nde jangga tawa ko ɓuuri hewde defta nde dallanoyi ko haalama defta nde jangga gasi tawa ko ɓuuri hewde haaluji ɗi ko an haali defta nde jangga tawa haala ka kalanɗa e bandaji ta wona haala gawlu wona haala tan ñagotoɗo haalama ɓuuri tabitinede e nder nden deftere wadde minen min gay min mbi min namnoma kala ko jasni min min namnoma ɗum ɗo min nanino ɗum min ganda beele no woodi hakkude windoɓe hakkude wittoɓe hakkude ubbitoɓe hakkude dallinoɓe hakkude yeddoɓe fof none leydi min jonniɗo ko ɓiɓe wiyoɓe mbi wiima e wimami
kuppuɓe beeji mon mbaɗi ladde seeko ɓe naata sujo fuusi oljo oljo natti guure jeewi gendiji laade guinaaɗo kono ɓe jaɓaade ɓe jaɓi kadi ɓe garti ɓe mbaɗi ko tiiɗi e nder nokkuji mabɓe wonɓe nder foyer ji wonɓe nder galleji caggal leydi leyɗele woɗeɓe jaɓɓe muñi jaagol jaɓi tampude gam ɗannanade artirde leyɗele mumen min lomtoɓe ɗo min